Bien sûr, oui, il y a naba wodi wobbe wonbe wido commune par exemple en la bondire de gahande donc wawa ma famé de compte woni dum on tikiti mais anda honda man non honto problème woni problème ka woni donc mais andi ko woni be wawal famondirde taw on no sembi be kono ngaldo kadi fodari wondi wadu dendi be repere seni be do be do tikiri seni mi tanjinaki be yeso be do be ronka mais de watno commission citoyen be labbe de pere ben hara on doka commune ga kisan men anda ko honno mi wonda men daran lawo presse fodi men wada lawo haray do yo ben men hebi no men lawo gol golira an tanda 1 km de sang men den halde tumbula e 10h men min dum do foko ko tawi fiw hari be de pere hay menen be mi yalsi fa dum do men nani kadi be wi men hari ko be fo immo daro anda hari ha hande goddo jettali te donc marché courant o gahra do ma o seppa o hewto ka misi de labe sinani labe de be won be dom ben